Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bandiraɓe en kofnama gettama gelanama hayruji ɗuɗɗi e video meɗen hande bo dow ko larani Facebook. Lallay ase himɓe ɗon mari haaje tokkaɗugo video dow ko larani Facebook, amma ko ngam bo ɗum jawabu ƴami guda ɗiɗi, gotel ƴamol ngal WhatsApp, gotel ƴamol bo ngal TikTok. Amma je TikTok nde windi nda ɗum ɗo ha les ɗo. O wiyo ne warata o efasa conte ngal Facebook ɗo mo ƴami ngal TikTok. E mo ƴami ngal WhatsApp bo o wiyo kanko bo noy on warata o to sauvegarde video ha favori o yiɗi o tefta video jo mo handa no tefta video majum. Ɗum fu majum mi hollanen en jaha mi holla en video majum bana ni. Amma hidde ko en nasta abonné partager like, amma taɗo mari haaje ƴamol windu ha les commentaire. En yaha en timmindira be ƴamol mo arti ƴamgo gal TikTok. O wi noy on waɗata o supprimer compte gal Facebook. To en timmindiri be jero en lora en waɗa en holla noy on waɗata o hefta video mako gal favori. Aran ko watta to a wari a nasta Facebook mara bana ni heɓa efasa compte ma. A nasti wara mema alama toɓɓe tati ha dow haɗɗo. Ta memi alama toɓɓe tati na wara tefa haɗo andi parametre mi mana setting. En non tefa setting men laray ɗum haɗɗo ni ɗo. Nda setting haɗɗo kanjum parametre ta nasti hatton sai wara nasta parametre je dow. Ta nasti ha memi ɗo shikenan sai a hosa a wara mema account center. Ta memi account center shikenan sai wara mema manage account, nda ɗum ha les alama ko el goɗɗo ɗo. Ta memi hatton timmi sai a hosa mema dow compte maɗa yeɗa supprimer majum dow Abdul Kadir mema ha waɗɗo waɗi manage ɗo nda ɗo. Inde fu en hollini a watta deactivating account ɗum ɗon lawol gotel banni majum. Ta memi hatton shikenan sai wara mema hatto ha dow haɗɗo move out nder. Ta memi hatton shikenan waddante banni. En lora ɓawo, to a lori ɓawo waddinma haɗɗo nda haɗɗo deactivating or deleting ɗo. Nana jeɗo a memata. Ta memi deactivating or deleting shikenan nda delete account a wara mema haje haɗɗo. So wara mema continue shikenan a wara mode de passe maɗa compte maɗa effacé. Mais effacata dilla sam ba surtout waɗi 30 jours. Heɓa confirma foti a miccita ɗume wari a yiɗi a effacé no compte an foti a hosa a lortina. Ok, so en timmidiri be jeɗo en yahi nasta deuxième video. Ok, nda oɗo bo en yahan holla je mako o wi noy on waɗata o hefta video mako gal favori. En timmidiri be je oya en yaha en holla je oɗo bo. En dilla en nasta nder video majum bana ni. Wonay lelle mi loran monga ha fin video majum, amma abonné partager like useni ne bo windu commentaire to aɗo mari haaje ƴamon ha compte ji meɗen TikTok, Facebook be YouTube Fasaha TV. Bisalam. Bana on mo ƴamino no watta o heɓta video mako jo sauvegarde no ha favori. Am laran toɓɓe tati ha dow. A mema toɓɓe tati majum. Ta memi toɓɓe tati man shikenan nda haɗɗo save alama kungel ɗo a wara nasta hatton. Ta nasti hatton a tawan kala video ji amen no sauvegarde ha favori tak nda video ji majum hosa a larata. Bay non ɓe heftirta video ji sauvegarde ha favori gal Facebook. A hofnama haytama haylanama hayruji ɗuɗɗi. To video fotanima welani mara partage like abonne useni windu commentaire ta be ƴamol an ma ɓe waɗane video baje ɓe waɗani ɓeɗo ɗiɗo ɗo.